Jam Allah hire meɗen, jam Allah nyalle men, jam Allah weete men. En calmini kala hettotoɓe tedduɓe kala to mbawi tawede. Si kala en gari jokkude hirjino ha joni ko hirjino gonɗen ha joni en tiime deftere pullu gaynako docteur Mohamed Fadil Sy diñorɗe. Hande noon garɗen ko hello 36 eyyi o wi noon lamdal pattam lamiwal ina heddi jabaka ko ɗum hewɓe lundiɓe jangde e ɗemɗe men gardinta. Ɓe mbi ko leydi Afrik kewɗe ina mofti ɗemɗe certuɗe limtinɗe. Holno juɓɓudi jangde wayata ha yimɓe janga e ɗen mumen. Ɗo maɓɓe ɗum wawa wonde. Min noon mi dogata ngal lamdal saabu goho mi yiyani ko dogami hen. Ɗiɗi e ngal fawidini e won e mbadiji. Mbiɗa jogani ngal lamdal jaabuji ɗiɗi wadde ma en dañ hay fartange suɓaɗe hen ko ɓurani en e fawade e wono men heeringo. Kono ko adi ko mbiɗa rokka ɗi mi siftina en tan ujunnaje ɗemɗe biyeteɗe ina kaali e nder Afrik ɗe foof ko 50 pawɗe seeɗa jogui ko yetti million neɗɗo kaalo ɗum. Wadde yimɓe ina ɓurtina seeɗa ko wayno dogon en ɓurɓe hettirde to madi, ɓe ɓuri wonde koye kaaje, guri maɓɓe joñodiri ha ɓe natti ha ɓe natti nanodirde. Ɗemgal maɓɓe ina waɗi 50 gaddinaji ɗi nanodirta. Ete ko hedde 700 hoore ɓe poti. Ɗum ko seeɗa wonande leñol. Nde tawno yoga e gure maɓɓe koddi koye fulɓe, ko heewi e maɓɓe ina haala fulfulde, ko fulfulde ɓe pamodirta. Ete o fiyaku ina yaaji e Afrik. Mi haalani haala serindo ɗemɗe so wiyama bambara, jula, maninka, mandika laatade ɗumen ɗemgal gotal ina laaɓi. Ala e maɓɓe mon nandirta e goɗɗo on. Jaabol gandol gollo jaabol tuugi koye gollodiral hakkunde leyɗele. Dental Afrik hono Union Africain ina jogui targal toptingal ɗemɗe angal wiye ACCALAN, Académie Africaine des Langues. Ngal ina foti yilde daɗɗude jangde huɓtidindi janngirteedi e doŋre nde fof. Ndi daɗɗudi lowata ko kala ko renda ete ko ɗum ɓuri hewde to toɗɗi, ete ko ɗum ɓuri hewde to woɗɗi. Woni ko nde lowata koko wayno diina, kono gandineeje datul kuɓnugol noknatiwal ɗum géographie kuɓnugal fof koko renda. Tawa noon kala leydi ina jogui hattan sindude hen keridi mum ko wayno won e darti keriɗi walla noknatiwal keringal nokku gonaɗo o. Ndi juɓɓudi ina wawi darnede wonande kala ɗemgal ngal million hoore koɗe 50 pawɗe mbiɗen. Ete wona Académie Africain des Langues ɗaldete ɗum. Leyɗe ɗe ina jogui jagorɗe kalfinaɗe jangde, kono mijam ko yo mawɓodiral wat hakkunde majje. Ngati alay sago paamen Mauritanie, Sénégal e Gambie fof so ndenti ɗemɗumen ɓurani hewde e ɗemɗe kaaleteɗe Sénégal ɗe tan. So hatinama kadi eɗen million hoore haalata ɗon kam eɗen mbawi ɓeydude leyɗe goɗɗe kewɗe firti ko keeri ɗi tan gañi ɗum, kono wona fakidde. Joni noon so mawɓodiral waɗi juɓɓudi humri jangde Mauritanie, Sénégal, Mali, Guinée e Gambie walla ni ko diwti ɗon ina wawi wonde gotum. Ko sertata hen ko seeɗa wadde ɗon ɗo to batte koppereje ma artoy e leydi fof e ɗemgal gotal. Mawɓodiral ngal koto banggue koppereje ɗowo e kaɓirɗe. Ɗum hanani addude haare kadi ina jokka en ɗam hakkunde leyɗe ɗe. Jaabol ɗimmol ina gasa taw ko ngol ɗo ɓurata yawde e webde ngati ngol namnaki yuɓɓo mawgo. Leyɗe ɗe ina mbawi heɓtinde jangde diñide e ɗemɗe ɗe hay so ɗe mbaɗɗata hen juuɗe majje. Yoɗe keptin tan ɗe kollita kuule kuɓtidinɗe poɗɗe rewede. On saha duuɗe bellitiɗe ina mbawi udidde taw juɓɓudi mumen ko dokkandi dow ndi. Nder kuule kaleten ɗo ɗe sifaji kawgon e kihodire ina jeeya hen. Ɗon noon ko duuɗe ɗe toppitto mbawa ko jangoɓe ɓe natoyde duuɗe towɗe to batte ɗemgal so nden yonti. Kono nde tawno ina tijja ma ɓe ɓuur heɓade so ɓe janngiri ɗemɗe ɗe. Ɗum fotani sattude.
e jeeyede mi murtani mi jofnata nde yewtere mi haalani jarribore waɗanode murtani fatude e jangde ɗemɗe gendiji. Nden hollino jenculi teskinɗi hande eɗen mbawi tugade e nder jarribore ngam wiide meɗin wadde, so wattama tan wonat. Sunare men ina heewi e dartugol ndi juɓɓudi. Eɗen mbawi kadi limtude leyɗe baaɗe no Kenya, Rwanda golliɗe ko fati e lawɗingol ɗemɗe mumen ha arti e Sénégal ɗo jangde lesre fuɗɗa waɗede e ɗemɗe mum nder won nokkuji. Ma wonanam ngakkere mawnude gasnude nde lowre haalani hen duɗe Pulaar jannginoje ɗemgal ngal ina mbadde hen pine e gande eɗene cari e nder gendiji fulɓe. Duwal murtude Diop ngal beelinaɓe ko duwal tinningal no feewi, kono kadi pelle téléji radioji jayideli bindaɗi ko wayno foore ɓamtare galleji mulgo defte hatanteɓe ina ngoodi tigi dato leydi jitta ɗum. Sikkala ko ɗo kaleten hande asa goɗɗo.